Hey, assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe, assalamu alaikum bandiraɓe Djeri TV télévision ENA premier sen dans la zone sylvopastoral. Bandiraɓe tedduɓe, han noon émission men eɗen jooɗde ceerno men ceerno Hammat walla mbiyen ceerno Ilwori, idi foof en calminat ceerno men inchallahu taala. Après garen en namde min so wondi weeɗe. Assalamu alaikum ceerno, salminama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيوة، السلام عليكم جيري تي في. أيوة، أسلم تاما. أيوة، كدي أجورام أن يغنم الله مجر أدنا الأخر إذن يغو كدي دي الله ناوت جيري تي في ها فالك دندنغ الفرانشير ويجب يتبولو نفوف إن شاء الله إذا da footi yottaade fo incha allah yotta ɗon bijay nabi mustapha sallallahu alayhi wa sallam. Eyyi, ɗum noon wadde ceerno men ceerno Hammat walla ceerno Ilwori han wonno namdeɗe ko fawti e taski. Eyyi, noon wadde en garat namɗen ceerno men, iɗi foof ceerno, holɗum woni taski e holɗum saabi taski? Eyyi, machallah, taski ko ɗum sunna mo ganduɗa komo sunna tengtuɗo ndir sunnaji. Eyyi, saabu allah limi dosɗe l'islam ɗe eko dos l'islam ɗe, o wi ka ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Caggal ɗe cettiɗa ɗeɗo ceedanɗe ɗiɗi, o iqamu salata, ko darnude julde, o ita e zakat, e yaltinte askal wonande jogueɗo, e sawmo ramadan, e horde lewru korko, wa hajjul beyt man istata ilayhi sabila, e kaynamo yahde hajju hajjul beyt. Aywa, taski noon koko fecca e nder hajju. Eyyi, saabu ñande kajjuɗa mbaɗɗa farillaji ɗi, mbaɗɗa sunnaji ɗi nder ha gaynuɗa ha ñande ñalawma ma ganduɗa hen woni yawmul arafa. Eyyi, ko ɗon etenen ko wiya ko ɗum ɗo woni sababu taski. Cosano noon ko bamen annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam, ko on Allah fecci e sababu taski. Saabu kanko woni ma ganduɗa o Allah yamirinomo yo hirsu ɓiy ko biyeteɗo Ismail e nder sababuji makko, o felliti wadde ɗum ɗeɗo felliti wadde ɗum, Allah addani ɗum jawdi ndi ganduɗa ni inani ƴette nder aljanna to en. Eyyi, ndinɗon jawdi noon ko ɗum taki Allah waɗi enen ñande hajju, ñande yawmul arafa, e ñalawma mo ganduɗa komo koorateɗa komo sunna e bangge hoorede. Eyyi, si kadi ko ñalawma mo ganduɗa ko hembo ɗon hembo ne sallallahu alayhi wa sallam wi alhajju arafa. Alhajju arafa noon eyyi ko hono wiyete koye taski. Eyyi, taski noon no waɗɗi ɓi adama foof mo ganduɗa ko julɗo e yaltini sadak. On sadak noon ko hirsude rufde ƴiƴam. Eyyi, ene waɗɗe gorko mawɗo, ene waɗɗe debbo, ene waɗɗe joom wuuro, ene waɗɗe dendangal mo ganduɗa dal. Eyyi, taski ene waɗɗima aɗa yamira hirsude jawdi taski so tawi haɗa jogui. Eyyi, so andi a ala feere wa ɗum wadde noon inchallahu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o hirsine jawdi ɗiɗi. Jawdi gotino o waɗi layya makko, e jawdi gondi ndi o waɗani layya dendangal e leñol makko mo ala layya. Eyyi, layya noon fuɗɗi ko ñalawma ida noon ha ñalawma tatba o, ko ɗon fuɗɗi. Eyyi, caggal ɗum ko wona ɗum hanti ko sadak tan wonata. Wadde ceerno Hammat, holɗum woni ɓuuri ñalawma arafa? Saabu en mbi ñalawma arafa on ñalawma ko foti hoorede, ko ɗum sun hoorde on ɗo ñalawma. Holɗum woni ɓuuri ñalawma sa arafa, e holɗum woni ɓuuri kadi taski? Taski holɗo ɓuuri hen yiɗede, e taski holɗum ɓuuri hen añede ceerno Hammat walla mbiya ceerno Ilwori Sow? Eyyi, machallah, haɗan ina waɗi ñalawmaji ɗi ganduɗa ɗi koɗi koorateɗi. Eyyi, ɗin ñalawmaji ɓuuri mawɗi nani hen. Ene waɗi ko wiyete ko yawmuddahri. Yawmuddahri woni sa hoori nden ñalande a dañi baraji lebbi ujunere, baraji lebbi ujunere ko duuɓi capanɗe jeetati eko tegui seeɗa e balɗe. Eyyi, noon hono wiyete Laylatul Qadri ene lima hen. Aywa, nusfu Chaban ene lima hen. Aywa, 25 Rajab, nogas yo lewru Rajab ene lima hen. Aywa, yawmul ashra e horde ɗum ne lima hen. E ha tengti noon Laylatul Qadri on e kaynama e ñande arafa. Kala korɗo ñande arafa mbaɗa ko korɗo lebbi ujunere. Lebbi ujunere noon fetta ko duuɓi capanɗe jeetati eko tegui seeɗa ko hewani. Eyyi, woten saabu eɗen gandi lewru ndu yahraten no woni alqamariya. Eyyi, yahdu mum jiiɗani chamsiya. E alqamariya o noon sa limi ne wawi wonde duuɓi capanɗe jeetati eko tegui seeɗa dal. Eyyi, ɓuuri taski noon ñande taski wonɗo ko ɗum dewal Allah, ko ɗum ruttade Allah. Eyyi, heddi hebbinde hen baqiyatu salat kokomo subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wiide hen allahu akbar koko moƴƴi hen no fewi no fewi. Ɓornade paaɗe ma, naata e juuɓɗe, mbaɗa ziyara
calmina jomum en aywa jewtidamu en mbaajeɗa ɗum en aywa kestina ceylagal walla jiidigal walla koddigal ko ɗum wajib wajib ko ɗum hen nder taske te kadi jafoɗa dendagal ma ganduɗa ene jogi ɓerde ma no huɓɓano e makko eyyi jafa ɗum saaba Allah kala mo ganduɗa haɗa andi haɗa jogani ɗum hakke kadi jaaha hata makko jafaɗamo e bilma yafama on ɗon etenen hakke wonɗo ko ɗum ñalawma mo ganduɗa komi ñalawma dewal Allah komi ñalawma ruttade Allah komi ñalawma innude Allah komi ñalawma tubde komi ñalawma du'aw komi ñalawma hono wiyete jokkude enɗam e ɗum ɗon dal Mouhamadou Nasrallah e taski dal koko heewi ɓuuri e ɓuuri mum mbawa haalede ha gasa eyyi wonɗo ɗum ko ɗum moƴƴere nde ganduɗa bila hudud e ɗum ala frontiére ko ɗum sans frontiére dal eyyi an mbiɗa ɗon uddirten an taski bila neɗɗo ina foti hen wadde exemple joni an taski ɓaaro jaaha a ala ñamloyɗa mbaalo ñamloyɗa nagge walla ñamloyɗa hunde dal ko gandanɗa walla ñamloyɗa ko coranɗa sukaɓeɓe est ce que ɗum ɗon ina waɗɗi neɗɗo walla dal an sa ala tan ɗum ɗon ɗum jeppimoma e holɗum kadi mbasoyoytoɗa kadi ɓeɓe gandanɗa kadi siko taske ari ko ujunnaji million ngaji ɓe jeltinata mbaɗa financé taske te sa ƴeewi ɓuuri ko hewko mbaɗa ko financé ɓe mbatta ɗum tottirta ɗum dépense e galleji mabɓe ɗum holɗum mbasoɗa ɓen siko ari question idiɗo eyyo machallah haɗanni ɓi adame kam taga ko wasde timmude eyyi ɓi adame Allah tagui ɗum ko wasde timmude eywa tawde noon Allah tagui ɓi adama ko wasde timmude e gueɗe hen kewɗe jomum en ne mbaɗa ɗum tawa mbaɗa ɗum ko guistal mbaɗiɗ ɗum ko yidde yiyede Allah dal wimen e Qur'an ko la yukallifullahu nafsan illa wusaha Allah dal fawani neɗɗo ko wawa eyyi an ko joguiɗa aɗa jogui jawdi ma mbaɗa taske ala jawdi ma guila jawdi haa ngeeloba kala ko mbawɗa jogade hen haɗa jogui haɗa hattari no heeƴe maɗa eywa haɗa wawi ɗum wadde sa andi noon ala haydara ala no mbaɗɗa yakar eywa ñamade ndeni sa ñamli no anda ɗo jooɓoyta anda hoɗo dañata eyyi ɗum ɗo no waɗɗima tan ko fadde ɓeɓe ganduɗa Allah no rokkiɓe siɓe kirsiɓe ɓe gaddanma hen gueɗal maɗa eɓe catna ɓe gaddanma hen sadaka eyyi ɗum ɗon eten woni ko ganduɗa heɗum ɓuuri ko heɗum ɓuuri fewde e yaade haɗa asliyo en walla aɗa ƴetta jawɗele ma haɗa hollira haɗa rokkiri yimɓe ɓe ganduɗa waɗani ɗum e nder galle maɗa waɗa ɓesgu maɗa walla haɗa ñamliyo comci ɗi ganduɗa ɓesgu ma tawiɓe jogui comcide laɓɓi mbawi ɓornade jaaha kadi aɗa ñamliyo ko ñewti keesi haɗa fa hen tawa wawa anda aɗa ñoɓoyta saabu janggo jaw saɗa daahe eyyi ko an dañata probléme ɗum noon wadde ceerno Hammat walla ceerno Ilwori Allah jarama jarama wadde holɗum mbawi nofta bandiraɓe inchallah eyyi ala kulli hal mbeɗa wasi yo yimɓe tan yooɓe dutto e Allah surtout e akhiru zamane mo gonɗen eyyi yo yimɓe dutto e Allah siɓe duttimo e Allah eywa ɓe guura e Allah eyyi woni wurde Allah ko wadde ko Allah yamirma goppa ko Allah hanma te kadi ɓe jondino ko Allah rokkataɓe ko ɓe ka ɓe jondino e jawdi nde Allah rokkataɓe ko ɓe ndena laaɓal ɓe ndento tuundi moƴƴani eyyi tuundi ɓerde tuundi hakkille tuundi terɗe eyyi ɗum ɗon fo wona ko moƴƴi eɗen ñaago noon oɗo chaine mo ganduɗa hemboɗi sababu enen jooɗade ɗo etenen pour haalde ɗeɗo ɓuuri eywo eɗen ñawde Allah nawrima yeeso hano fewi fewi gandan noon kala ko fewi hen koto Allah immi kala ko woni hen ko oɗo maccoɗo Allah mo ganduɗa ndigada siwi yettade eyyi koye makko manquere nde isi wonata Allah kam ɗum noon Allah jarama a jarama imam wadde ɗum noon bandiraɓe tedduɓe émission men ko ɗo haalata hanno noon keen ƴettuɓe ortoguel Dakar garɗen ha région de Louga ha département mbo Louga kadi ako arrondissement mbo Kër Oumar Sarr commune Sir eyyi wuuro witen lawas noon hin tawa e pelle de fos eyyi nolloin de mbane commune de mbane machallah ɗum noon wadde en gari ɗo galle ceerno men ceerno Djeri TV on woni Hammat Bintel walla ceerno Ilwoli e ceerno men kadi ceerno Djeri TV woni ceerno Aliou Ahmadou Sow joom Delifort kayne selminam en calmini Seydou Amadou Ba kayne ko ceerno Djeri TV e ceerno Abdoulaye Oumar Ka eyyi ɗum noon wadde Allah jarama on jarama bandiraɓe tedduɓe ɗum noon wadde ha wonde guinmon sehil moon Mouhamed Nasrallah ɗo e diwan lawas nder commune mo Sir département mo Louga arrondissement mo Kër Oumar Sarr ɗum noon Allah jarama jarama ha wonde jaramon jeef merci beaucoup